KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi onon kala kubal on jettama kadi on bismama e yewtere moɗon witede KUCCAM KUCCAM hande kadi arti huccidde e moɗon gam ɓetande on gonka leydi ndi to banggue dawrugol gonka leydi ndi e banggue sifaji kala kono kadi ma en jubbu hunde toon to caggal leydi no bannoɗen ñanden hande kadi ko kanko arti ɗo e plateau o hankkadini kam natti wonde koɗo yewtere nde kanko woni Abou Samba Diop lewlowal pinal gardiɗo galle o eɗen calminamo bismoɗenmo o salmina bandiraɓe Abou Samba Diop assalamu aleykum. Wa aleykum salam Alhaji Amadou Moussa an mi salmini yeeɓiyankoɓe Piindi TV Piindi Média radio e télé o mi jarnimamaɓe ɓe ganduɗa ko kañum jogui technique o jetto e mawɗo kadi faade ɓe ganduɗa kañum goni yeeɓoɓe ɓe sababu men saabi gonɗen ɗo sen defi ko weeli ɓe mema hen hayso walan ɓe ne weeli sen mbaɗi ko metti ɓe ne weeli ɓe ngala ko ɓe ndewi ɓe ngala moɓe keeɗi sona enen en jetti Daouda Moussa Dia no mbinomi ñanden mo sababu mum saabi ha ko daña ko daña kañum e hawno Moussa Dia e wandiraɓe rewɓe Alhaji mo ganduɗa ko kañum woni hono miraɗo ceerno Alassane Dia e Abou en kamɓe fof e jarnimamaɓe yo Allah jundu balɗe moƴƴine battande assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma amin wa aleykum salam wa rahmatullah ñanden en garino ɗo e oɗo plateau woodi ko kalɗen ko heewi to banggue gonka leydi ndi ha tengti to banggue dawrugol yonano sabu saaha o fadde Allah waɗi hande en garti kadi ko ano arti gam ɓetande en walla siggande en ko kewi ko walla ko jolti hakkude ɗo e nden ko ɗen toɓɓe nana e jeese meɗen joni joni o paaɗen koye ko ɓuuri ko hisɗude woni nanggal gardiɗo landa Pastef biteɗo Ousmane Sonko balɗe tati manam ɗum woni ko fawti hen o waɗa ko wiyete ko sous mandat de dépôt woni o nelda toon to kaso o tuuma ko tolni e baɗe jeetati hayso tawi procureur kañum fawno e makko tan ko baɗe jeeɗiɗi kono noon on doyen de juge mbo huccinno ñande altini fawa e makko kadi ko yewiti e toɓɓere wonde woni toɓɓe jeetati hande omo tawe toon to kaso Sébi Kotan holno pamirɗa nanggal on mo ganduɗa kan woni Ousmane Sonko. Amadou ɗum sattani miijade heddino wonno miijo ngo ko holko saabi o jaggano ko guila adan e kono wonde o jaggama nde ɗum fotani hawde kala haymo hewidaki politique sa dewintoɗo holko saabi noon jaggaka guila adan ɗum ko Allah andi ko wuneji goni hen ko jogitani ɗum e ko laamu sali waɗir ɗum e ko fadino hen kono hunde foof so yonti ko nden tan weeɓata l'an 2021 fa ñallangal hande ko maayi ko e pittali ko boni ko e jawdi pittali ɗi ganduɗa wonki yimɓe kuɓɓi natti gollade nattiyade te kanko saabi ɗum ñande foof nde omo yaha polisaɓe mbamo otoji duppama ko meɗade Sénégal waɗi kono mataw wonko laamu fanno ha wawa yettade ɗo nangal makko ina wayno heɓana panno ɗum no mbiɗen joni heɓana panno sababu nde en kalni ñanden ala ewnago ngo waɗani faade laamu faade e justice faade e koninkoɓe yo yimɓe jaltu yo so neɗɗo yeehi ha wi mawɓe leyɗele adan ɓe sengo en Abdoulaye Abdou Diouf fof ko fotɓe fellede ko fotɓe wayede leydi ne heeɗi mawɗo leydi ne heeɗi ɗum ko kongu ɓurtuɗi gonno no feewi ha noon yo yimɓe jaltu yo jaltine mawɗo leydi ndi pottu hen toon ƴette naggam o so wani mi wama e ko nandi hen kono foof tan mbiyen no wawno wade hewɓe ne mbiya no wawno waɗede guila adan
Allah dande pittali jaɗɗi ngaluji ɗi mbasa bonde laawol fawe hen ko waɗa ko waɗe sabu kala ko ganduɗa koko waɗoyte so leeli so yawi koko waɗoyte so ko haala ko potka haalede yo haal tan gasa ina wawno waɗede ko adi hande kono en mbawi noon sabu holdiro nan ɗon kanko holko wondi laamu kadi holko fanno hen kono tan mbiyanno wawno wade foof hande o ko ɗum kawis wonande ɓe kamɓe Pastef naaɓe ɓe meeɗano sikku ɗum no wawi wodde sabu sa jaggal ngal ayi caggal leydi ko eno Canada ayi ko naggam kamɓe fof ɓen toon dilla wadde firti ko so tawi bettere nde wonanno ko o wasa jaggede ɓaɗo jaggama hankkadi ɗum kam ɓaɗa yimɓe fof ne panno naggal ngal no wayni sifa o eɗen gandi ko pelɓodiral makko e suka goto debbo tawi ko gendarme no wiiri procureur ko ɗum waɗi déclenché ko yewti ko e naggal Ousmane Sonko won wiiɓe ko ɗum wilde ko ɗum piége mbo waɗanno saabu barriére ɗi guittano en kaali ñanden ko altine ɓennuɗo o caggal muɗum altine talata alarba alkamis aljuma o felɓodiri e dadiɗo o yani hen o jagga donc beele ko ɓe yimɓe mbiyata wonde ko Ousmane Sonko koko tuufa ko ha naate wilde nde holno jiirɗa ɗum annene e tuufiɗi ɗi keewi ɓooyi tuufede ɗi ɓooyi ɓe ɓooyi tuufade ɓe meeɗi wiide goto e mawɓe laamu ngu mbimi so tawi cubballo yiiɗi jaggude faddu walla danew so jaggi majje ma woppu ɓe ɓooyi tuufade tuufugol ngol Ousmane Sonko ko suka haqqille o ɓendani no feere banggue darogol won dañannoɗo doole nde o dañi e ndiɗo leydi hay goto ɗum hadde laamade e yaada e heglantagal e yaada e jaam e yaada e kongue moƴƴi e yaada e deeƴe hade Allah itti ɓerɗe yimɓe won e mumen foof naani e nder fittanu makko kono noon wonde suka wasde wawde haalde ɗum addi ɗen caɗele wadde laamu sehani ñande fof wadde peeje l'an 2021 fewani accama gila e ko wiyete koko viol gila ñaawo wiyama ko corruption de la jeunesse laamu no men mbo ina ƴeewa peeje dañani hakkude makko e Mamba Ñaa kala ɗo jomum liɓa so liɓama ne soketaki no wela waɗirta laamu no ƴeewa heddi hen gantan ko ƴeewde peeje mbaɗa bile mbaɗa gasde ha jom wawa nadde hen ɓe tuufimamamo o naati e tuufol ngol mataw ko jomɓe dañi no ɓe jagguirimo kono woɓɓe mbima guila adan ɓe potani jaggudemo ko adi hande wonde kalɗe ñande nder tumitaki viol tawa woppe ine hay ha jumno waɗa ko wela par ce que mbinoɗa ko fon ko fof jomum ne fo ko wiyete ko mandat de dépôt ne foti jagguede ha losko ngo yaaha no foti yarude ni kono kanko Allah waɗi no mbiruɗa ni a anda holno ɗum wayi kono noon kam Allah waɗi jomum heɓani jagguede a haali ɗo wonde ne ko ngakkiraɗo ko wiyete ko expérience to banggue politique ko ɗum woni ko laamu ngu ɓeydi yañude wilde nde guila 2021 ha 2023 omo haalane accimo ha ɗum waɗi ko tolni e 8 chef d'inculpation jomumen jaggirimo hon noon wadde on ɗon no mbiruɗa ni to banggue ngakkere nde ko yewitti on ɗon expérience politique landama ko Pastef waɗama dissoudre woni o fusama walla o sarama walla o momtama e nder tarihe leydi ndi o darno ko l'an 2014 ko ñande altine nde waktu tan caggal nde o fawa ɗum ɗo o nawa toon to kaso ko nde ministre de l'intérieur yaltini décret holliti wonde onon parti Pastef momtama e banggue tarihi leydi Sénégal momtugol parti ji beele ne heewi so tawi ne heewi walla heewani hol parti ji mennoɗi momtede ɗo e nder leydi Sénégal to banggue tarihi c'est à dire que momtede nde wonani sifa momtede nde heewi ko ɓuuri heewde ko neɗɗo o jaggue so a jaggama tan ko yahanno kono wayno bonni ni eɗen gandi PAI mo Masmoul Diop dañino doole mawɗe ɗo e leydi ndi 58 le général de Gaulle ari ɗo ene yiilo yenkedde communauté ko kañum Idi Salade yaltide pancarte uji mum ɓe ngala hen hannde ngala hen janggo ana anduno laamu ngu e on saaha e kono foof dey parti o fusnoka PAI fusnoka laamu fusita ko peeje wadde feere yaltina yimɓe wonnoɓe tan joomen doole en eɗen gandi koye Hammad Dansoko e gonno hen Samba Julde Thiamen e woɓɓe PAI heewɓe ko hen gonno laamu ƴetti won hen ɗum waɗa ɗum service militaire forcé nawa Russie won hen jaltina leydi ndi Yougoslavie won hen mbaɗa ko ɗum heewno wonde PDS en jii caɗele mum e PS fof e gila IPS meeɗa fusede heewani kala ne jiiɗa landa tan fusa andu wonɗo doole ɗe tolni ha bonande wawi ɗon yettade san paami Pastef no mbiɗen joni so jii debbo o garnoɗoɓe Tambacounda o jaggama ko kamɓe fof ko miijo woto ɓe jogui kala en ɗo goto woni ko wiide coppen pellen mbayen Sonko kañum yaha e nder gurdam mum gonɗini kartal e jaam e maslaha wawa ittude mawɗo leydi kañum ko ɗum gonɗini kartal e jaam e maslaha wawa mumtude famdemo mawɗo leydi Sénégal
e kuule e wona leyɗele kañum woni mawɗo justice kañum woni mawɗo aame wadde so neɗɗo jogiima ɗen doole fof woni mawɗo leydi ittu ɗum wonaa ko weeɓi kanko haqqille makko jaggi tan ko hankande ko hare ko doole tan par ce que ɓe laamoyi ko doole koko payi doole dow yimɓe minnen mi waɗa doole mi ittaɓe ɗon ɗum waɗi so tawi o accanoman so tawi parti o accanoma ne omo jogii yimɓe ɓurɓe mo kadi jogaade miijo hono ngoo jogii ngoo ina waawno mbaɗa bonande ɓurde ɗum laabi sappo ko ɗum saabi so laamu ari hangande haa ettima yo fuse no waawi wonde no nganndi moustarsidine walla moustarsidat mo si nde waɗi ɗo caɗeele haa polisaɓe mbaande fusanooma e temps Djibo Leyti ka wonaa hundeji beeɓɗi heewaani no feewi kono heewi tan ko parti o neɗɗo o jagge soke walla doole ɗe guste walla yimɓe ɓe laamu funta nanna ɗumen banggueji goɗɗi mbaɗa landaji men doole men gusto yimɓe wiyoɓe e pusgol lande Pastef ko ɗum jaarugol caggal démocratie ko jaɓortoɗaɓe e on banggue goto fof yiyande mum kono démocratie aussi firtani musidɗo goto meeɗi arde e bolol dendagol yetti waɗ ɗon cuurel muɗum wi so wuuli ene fafto ɗon joni noon yimɓe gari o wi bedda ko dendaɗo ɓe mbi ko sabu hen nde saabi a fotani wadde ɗum sa joguima droit wadde ko henda min jogo droit ittude ɗon minen ko minen jeeyi wadde wonde komin landa ko parti ko démocratie firtani ya taw neɗɗo e galle mum piya ɗum ya heɓto jawde neɗɗo ya war neɗɗo ya wat ha saabu nagam o ɗum ko luural wona duttugol démocratie de banggue caggal no foti landaji gon ɗo ɗi pusaka sénégal ne jogui 300 parti manqueɗo seeɗa ɗi pusaka ko saabi ɗi pusaka ko ɓe yiyaka e majji ko ya e Pastef o fitina jeyaɗo hen o e caɗele jeyaɗo hen ɗe e wangoji peñƴi hen ɗi e kongi gonɗi hen ɗi ɗi mawɗo o waɗata ɗine jogui yaadiɓe ne ɓeydo layde hay ganduɗa ɗo paaɗen ko ɗum saabi mais ujunare parti nan ɗo parti opposition nan ɗo hay goto fusani ɗum malgré nanguede Ousmane Sonko waɗede kaso toon to Sébikotane malgré fusede lande makko Pastef ha joni terɗe ɗe ene mbiye ko kanko woni candidat mumen e sumgoji 2024 hol janggo on ɗon maire mo Ziguinchor a wawa fiide neɗɗo kada ɗum wayde walla debbo walla ɓimo waya so naggue hirsama fettoto ɗum ko laawol heddi ko hol doole ɓe joguitani ɗum beele ɓe jahat ɓe jaltinoyamo sababude doole population yaltinamo o wona candidat mabɓe walla ala ɓe jogui hono koɓe mbaɗi hanki yaa ko ƴettude addude terroriste en ina mbawa yimɓe ne mbaɗa ha bona laamu huula wiye o so yaltinaka waɗata ha sabbanagam o walla ala kono ala doole ɗe ɓe joguitani ɗum ɓe jogotano doole tan ko Ousmane Sonko jaggama sokama landa o ne jogui jangguɓe no makko ni mais tan gayni Demba Touré woɓɓe wawi noon mbiɗa haalde wiye hade kanko o yahani cuɓoɗen goɗɗo ndewen caggal muɗum mais so tawi ko landa o e hoore mum ko kañum fusa kamɓe mbi ko kanko ɓe mbaɗata ko gueɗɗi tan laamu jogo e mabɓe kul hulɓe jokka bonandeji ande so a yaltani en deƴata ɗum ko peeje laamu no wawi yaltindemo walla ala hande taw ko ɓesgu ngu foof daari e doole muɗum wiya alay saago o yalta ande alay saago o yalta so tawi ɗum ala mi yiyani ko saboto wiide ɓe alay saago ko goni candidat mabɓe manifestation ngaji ɗi mbaɗi kono ɗi mbayanno ni e mars 2021 o wayanno wano ko ɓuuri ko musde e juin 2023 beele ɓesguji ɗi koko gacci Ousmane Sonko gueɗe ɗiɗi goni hen lappol ngol juuti lappol juuti l'an 2021 lappol juuti e nder haala makko ɗo wi jeehe mbaya ɗon kala mbaɗo ma yummum jibin ngol konngol ko konngidi ɓendani sa yi joomum ɗo haali no waya no haala wonde dañi probléme ha ɓiyum waɗani bac ko haala ko ɓendani an ɓe taw ɓe waɗani bac ɓe ɓiɓumen mbaɗaɓe noon ɓe ɓiɓumen leptaɓe noon ɗum foof nan ɗon wadde ɗum ɗon ko haaluji ɗi ganduɗa ko haaluji ɗi wona haaluji jahoji to banggue dawugol ɗum wona ko wallata wona ko yahata foti ko etade addude jaam kala ɗo mbawɗa wonde hay sa wonani ɗon so jaam o ari mbawa nadde commentaire ma tan dabɓo e ko waɗi yara ko a haali joni joni e ñalawma hanki o wonde bus ne jolni yimɓe bus tata ko jeeyi privé wona jeeyi laamu wedde ko wiyete cocktail monotov taw ko yimɓe bogiɓe holno jangguirɗa ɗum en tant que compris tarique leydi ndi beele ko Sénégal heeɓi indépendance fayi hannde meeɗino heɓde landa walla ni seppoji baɗɗi violent woni musɗi mbaɗi hono ni ha ko ɓesguji ne lora hen wedde duppede bus tawi yimɓe ne goni hen mi arta tan ɗum kalɗo haɗa mi arɗon joni mi yijidde haali sukaɓe tawi won hen ɗum wona intérêt mumen ko heddi ko kamɓe kadi ɓe tawi
ɓe gaddata ko juɓɓudi hara wonde nde wona nde ɓe mbaɗatno nde par ce que gandi sukaɓe puɗɗima tampude nden juɓɓudi nden hara noon jibini ko jiiɗa ɗo hanki ko wonde hankanti sen gandi yimɓeɓe natti yidde no mbaɗa natti wade mbaɗatno ni saabu sa yimi wi leeli ko leeli ha ko wona ena naati hen leeli ha waɗɓe ɓe ganduɗa ko terroriste en jittan ko yo fitina wat naati hen mi hokkuma yero l'an 2021 mboɗo haalde musidɗo goto ko faate ɗum o wi kam ala ɗum ko sukaɓe sénégal naɓe ha saba naggam o ñande ɗum waɗi mboɗo wonde commande officier de réserve goto ko officier towɗo nde o yi o san kremasa o ina bonne nde o yi dariɗo pellannoɗo o wimi Abou mbibinam o wi oɗo pellowo kaɓirɗe ɗe o jogui ɗe ko kaɓirɗe molanaɗe wona kaɓirɗe togose gueɗal ɗimmal ngal ko danna bawɗo fellude ganduɗo pellugol mo ganduɗa jiida e sukaɓeɓe wadde wonko natti hen mo jenddirtomo janggo mum neldimi foto ngo ne waɗi hen laañal hollude oɗo pellowo ko neɗɗo bawɗo noon fewi wadde kamɓe koye mabɓe ɓe tawi alay saago ƴeewa sifa ha wonde hanki yarande ha wonde nde ko guila ɓe kebli oɗo sifa ɗiɗo butelaji ɗiɓe jogoto ɓe mbaɗa hen naggam ina fettanoya ɗum fof ɓe kalin ɗum sa ƴeewino adana réseau sociaux ɗi mawɗo goto meeɗi haalde wiide won peeje ɗe min jogui minen Pastef makkisal andu peeje amen ɗe so jaltoyi ma dañ caɗele muɗum wadde mbiyen hande o ɗo ɗo gonɗen leydi ndi wonko naatti hen ko meeɗano nattude e saaha leyɗele men nden ko ɓurno hewde sa alino bonande jooɓe ne mbarte ɗo ko sénégal naaɓe tan gonno ɗo peerama oɗo li Abdoulaye Ly dañi caɗele ko yimɓe men tan gonno ɗo Masmoud Diop ko enen tan gonno ɗo ko ɓuri hewde kono noon ndiɗo juɓɓudi nanni ummiɓe banggueji goɗɗi ɓe gona enen e sifaji mumen e jamɓe yeyde pittali noon mbaɗa ko mbaɗi ko sa yi hanki yimɓe gari mbaɗi ni pittali poɗɗini jeeyi hen taw ko yahannoɓe ne jeeya ene jiilo ko mbaɗi kadi wona kamɓe tan e hono mabɓe nan ɗo ha keewi e nder leyɗe ɗe laamu ngu ne andi won hen ene andi ɗum no woodi woni ko yiilade saabu wadɓe ɗum ɓe wona kamɓe tan bugugol mabɓe ngol e sifa mabɓe o ɗum ɗo heewano wadde e leydi men sénégal mi wiyani ala noon saabu mboɗo famɗi duuɓi mi wona gandu kono heewano wadde e leydi men sénégal hay ko heewno wadde ko yimɓe men kewno wadde nden PS so yiiɗi jaggude Abdoulaye Wade ɓe mbaɗa meeting mabɓe ɓe gayna ɓe ƴeewa neɗɗo PS ala weddo duppa ɓe mbiya ko PDS mbaɗi ɓe jagga Abdoulaye Wade kadi ɓe nawa ɗum PS nden heblino e temps Senghor Ahmed Khalifa Niass o ɓe jiiɗi jaggude Abdoulaye Wade yeehi wiya ko Liby ummi nana addi kaɓirɗe ina wonde rebel en Ahmed Khalifa Niass jaggama woyi heego ko pellannoɗo leydi ndi ina wonde jihadiste en naggam o tawi ko maka politique wonno ko peeje pour nanngude Abdoulaye Wade ko jaggude Abdoulaye Wade kadi wi ko Abdoulaye Wade nelli ɗum te wona Abdoulaye Wade nelli ɗum fof ne wawi wonde kono kam ko naatti ɗo joni ko e saaha Pastef ko mi heewani yiide ɗum mi heewano nande ɗum e ko yewto ngam gudden hello Ousmane Sonko nam kañum ƴettata ko yewti ko e ko ɓuri yaaji e débat o mbatti dortoɗen ko oɗo mandat d'arrêt international mbo procureur de la république winduno fewde omo ganduɗa kañum woni Juan Branco avocat France najo walla franco espagnol so jiiɗi goto e avocat ji Ousmane Sonko eɗen gandi ko mbaɗaɗo ɗum ko wiyete mandat d'arrêt international kono noon ñanden wiyete Ousmane Sonko ene huccite ñawowo o ari tawtorede on ɗon conférence de presse avocat ji woni pôle avocat o ko feeñi fodde hojomaji 5 o majji holno jangguirɗa neɗɗo waɗe mandat d'arrêt international tawi ko leydi wandima ndi mandat d'arrêt international ko kayri woni ɗo duttoɗa kadi gummoɗa ha toon to Europe gara mbaɗa ndewmittekel ha naata e ndin leydi beele ko mandat d'arrêt international africain walla sénégalais woni mbo hokkaka hurum walla woni ko watta woni kañum woni ko pesani e ko wiyete Interpol international mo Amadou mi wona sariyanke mi wona fanneke banggue sariya mboɗo huuli haalde sariya no feewi mi anda beele ko mbiɗa ko tolno men to banggue sariya to banggue aduna o walla ko nandi hen kono tan mboɗo andi so tawi ko haaɗide wonno ko Sénégal hatno wiide hoto naat leydi amen walla ɗo yaa fof yo jaggue saaha ina feeña e nder leydi meɗen aɗa andi koni ko men ne poori minen o wonɓe Côte d'Ivoire banggueji goɗɗi kala nde caɗele mbaɗɗe leyɗele goɗɗe ɗe hunde toon ka yitede walla neɗɗo ka jagguede ne heewi so police Sénégal ari ina heewi yitude jagga jomumen heddo noon kadi min dutto min mbiya ko Sénégal naaɓe mbayi kono duɓɓini ɓumnata ko galleji janal ɓumta galleji mumen eɓe jaawi jaggande leyɗele goɗɗe ɗe hayso ko maintien de la paix ɗo ɓe jeeyi caggal leydi ndi police mabɓe judiciaire ko Mali e ko nandi hen kono e nder leydi ndi eɓe tuuɗe seeɗa eɓe ɗeɓe tuuɗede sababude ɗum ɗo o kam ko boɗejo
ko boɗejo no wawno ne wiyete ko ɓalejo so natta yimɓe ne soomode mumen mais boɗejo wiyede joli jippima Gambie ummima gila Gambie ha naati Sénégal ɗo ene wawi jibinde goɗɗum ko ganduɗa ko kalɗen joni ko wonde terrorisme so naati leydi ndi ne wawi wonde keewi men ne wiya ndenama to banggue frontiére ministre de l' intérieur joguiɗo sécurité publique ɗo henama kono ɗum ɗo kam woni yeeru so tawi koko heno noone dengal ngal wonko fewani wonko ngakki hen heddi noon ko eɗen mbiye mon ɗo haaju ɗo yaltani waɗama yo jaggi walla yo yiile o soit o yiitede kono naddemo ha ɗo e leydi ndi kam ene wawi jibinde musiba ñande wonde mi anda ko saɗi beele cikkuɗa sinno ko avocat sénégal najo france najo wino ɗum fayi muɗum mandat d'arrêt international jomum ne jogo cuusal yaade leydi france ɗum mijitaki ni ɗum mijitaki ɗum mijitaki hay soke jomum milliard watta ɗum heddi tan koko mbimi ko tan eɗen mbiya eɗen jogui kisal eɗen jogui saabu sinno ko avocat no mbiɗa ni ɓalejo sénégal najo haɗano yaade toon e nder waɗeɓe so tawi tan o naati leydi ndi hade makko yettade ma wiya ma o jaggi ko noon ɗum noon en paamiri hono noon en jaltat nden toɓɓere ɓaƴde walla noddude ɓaftude no feewi to banggue gonka leydi ndi ko yewiti alhaali ngal Ousmane Sonko e coɓɗi muɗum e pusgol landama ko Pastef garen tigui e dawrugol e mbaadi kuuɓal oɗo saaha paaɗen koye sumgoji 2024 ñande en kaalino seeɗa ko yewiti maw leydi ndi ha hannde so taw arde e poɗɗo ɗowande ɗum landa muɗum biyeteɗo APR e coalition Benno Bokk Yakar a haalin hen ko heewi dokkuɗa miijoji dokkuɗa yeeruji pamniɗi kono elle wonko heddi ko ganduɗa jomumen ne jogui aussi sens saabu sa ƴeewi ko wattidi ko banggue rewo o surtout banggue Dagana o won wiiɓe kañumen cuuɓi ko Amadou Mame Diop hande o elle carte ɗe ko benciti won hen mbi Amadou Mame Diop ne wawi wonde troisiéme personne woni neɗɗo tataɓo mo ganduɗa ene wawi tawtude poddiral Amadou Ba e Abdoulaye Daouda Diallo holko ɓeyta e ɗum ɗon ko adi keɗen gaara e opposant ji goɗɗi ɗi ganduɗa kañumen ne gasta eɗen jogui sens e sumgoji 2024 mi winoma politique no boni balɗi ko lamba jinneji aɗa yiya ina huɓɓa no lew taw ko ñifi aɗa ina suuka taw koye huɓɓude ɗo wiyata basine Allah ɗo wona ɗon alhamdulillahi cokki ɗi kala ko wawi wonde hen président Macky Sall na hen mi wino mo heewi jotte omo heewi jotte par ce que mi wino to banggue lomto banggue sariya lomto hande so ɗannima ɗanle juutɗe walla hoto Allah wa jomum sellani ko président assemblée nationale lomtoto hade noon lomtoji kalama nayo kalama on haalake noon jooɗi ina acca ɗon kanko omo jogui gannumo omo e guumo gamalde bonde kala joguiɗo miijo wawde wallude e wajade so tawi yi Macky Sall ma dañmo waaji omo jogui caɗele to banggue sumgo ngo e ɓewo sikkano ina mbawi wiidemo mi rewata caggal kaari e ɓewo sikkano wiyoɓe sa yahani min mboɗo yiiɗi on gannumo koko jaggi mo no feewi jaggi landa o jaggi yaadiɓe mabɓe joni noon mi winoma ñanden no wawi Boun Abdoulaye Dione wona pays par ce que ko pays cetti eyyi mbaɗoga tan mbawa muɗo leydi so tawi o andi kadi toon wawa yaade so arti e dagannaɓe ko ummini ko ina jogui hen droit wiide noon saabu hande o so ala ɗo ko neɗɗo men lomtoto wadde kañum ne jogui wiide so ina fooɗi nden ƴame yo kañum neɗɗo men jeeya hen kono ala bawɗo haalde hen waɗa hen tawa yaadani e miijo président Macky Sall heddi komo jogui gannumo o ko beele o suɓoto ko yaadiɓe makko adan wallunoɓe mo nde o wawa o ala nde ɓurto e ɓen walla ala ɓe laamu ɓe yaadɓe makko hono Benno Bokk Yakar tamɓe mo gonde makko cali ƴamde lefol laamu jaade makko ɓe ko ɓen yadata donc saɗene mawno no feewi ɗo Amadou Mahamadou Diop kañum homo jogui droit feeñde koye mum jogui droit feeñde hade mi wino laamu ngu sen ndenaki oɗo élection ko hayre weddade e nder maayo luggu mo kala wawi men mbaɗa heeɓa ceerno Alassane Sall en mbawa wasde haaldemo hannde nde tawno o liggudima e laamu nguɗo ngu o woni jagoɗo tambiɗo gueɗe pétrole e ko nandi hen ha Allah waɗi luural jooli hakkude makko e maw leydi ndi o yaari banggue makko o ɓami landa ne wiye mbiɗa sikki ko ar Sénégal mbiɗa sikki o wiyata ɗum ceerno Alassane Sall république des valeurs rewmu ngor no wirat ni o waɗi tourné ji e nder leydi ndi hen sahaji caggal leydi ndi kadi kala ko feeñi kala ko kewi omo nanna hen ɗemgal makko ceerno Alassane Sall hol sens mo jogui e sumgoji 2024 weeɓani haalde so tawi ala ɗo moola weeɓani haalde woni weeɓani haalde ko gandu o liggudima e laamu ngu o waɗi ko fonnode laamu ngu ɓe ceerti jiyande o yalti o yeehi ɗum ko laawol kono noon
ɓattade ɓe yimɓe ɓe taw wona campagne ha campagne wonko wallata banggue politique ɗum woni kanko woɓɓe ɓe gona kanko ɓattanode ɓe yimɓe ɓe e yaade ɓe e yimɓe ɓe wonde ɓe e yimɓe mi sikkat Macky Sall jangguini yimɓe ɓe saabu l'an 2012 nde landaki ɗi fof mbaɗe grève tan nde pinana paya place d' indépendance kanko o naati ko e leydi ndi o naati e galleji ɗi e cuuran kon e leɗɗe ɗe e yimɓe ne jiiɗi jurminiɗo kala galle mo garɗa hay so wondano e ma wi Amadou Moussa de ko ɗo walla hen ko woyilto ndeysan Amadou de ko bandiraɗo wadde peccuɗen yo ƴettu o neɗɗo o ƴettu o neɗɗo ɗum nan ɗon kono noon omo jogui jorto mawɗo kanko Thiel Alassane Sall omo jogui ɗen jetta miñumen sa lifugo pawɗo Thiala pharmacien to Tambacounda woni cukka makko omo jogui hen ɗum ngal dental no feewi kono tan mbiyen hande o landa hayso mawni heewi doole jawdi landa goto laamade leydi ndi taw ala ɓe yaadi weɓata ɗum weeɓani ko noon mataw en jaltirat seeɗa ko yowiti e Khalifa Sall e Karim Wade hande o kabaru yalti e oɗo ñalawma hande ɗum ko Pastef naaɓe mbanno wonde yo yowe walla yo riwti on article 29 pamodiranoɗo e nder dialogue national ɓe nawi ɗum toon to cour conseil constitutionnel ɓe ndiwti e subaka o mbi on ɗon nden ɗaɓɓade wawa amnade donc ɗum ne wiyenno ɓe mbaɗiri noon ko pour leltinde walla hadde ɓe jeeɗi sumgoji 2024 hande beele hankkadi ni laaɓima laaɓcer Khalifa Sall e Karim Wade ma jeeye e sumgoji 2024 eyyi ala ko laaɓi hen Amadou aɗa andi laaɓgol politique weeɓani ene ñalde waldetaki ene finre tawa ñaldetaki calcul aji ɗi ɓe jogui ɗi kamɓe to banggue opposition wo yadnoɓe mabɓe ɓe natti hoolade gonka mabɓe ayi Khalifa Sall e dowlaji denduɗi diwan Amérique ko neɗɗo goto ay tawmo ɗon wima a jamfima Ousmane Sonko wadde ngal luwa gongal ɗon ngal weeɓani famde hande o so tawi ko banggue opposition ha tengte e yeewi askan wi ko ɗum mbiyanmi mbiyata Pastef ko hankkandi mataw hankkandi fuusi kala dolɗe mbawi wadde wonnoɓe mabɓe yaltuɓe ɓe wadde feere hadde ɗumen no jaawi e mbawi ɓe jiiɗa ɗum heddo noon ko beele ɗum waɗa arrangé laamu ngu walla watta ɗon ko gueɗal gongal mbawɗen fat tan ko jaabol ha yalta nde ganden ko kalɗen en jaltat leydi Sénégal joni payen toon to caggal leydi payen toon to leydi Niger eɗen gandi Niger e ɗeɗo balɗe kala woni koye guumugama walla woni koye kulhuli e ko nandi hen nde tawno guila nde Mohamed Bazoum waɗa ko wiyete ko coup d'état jagguida e ɓesgu muɗum oɗo saha hande ɗum addi ganum addi sanction ngaji CEDEAO hani CEDEAO waɗi ko wiyete ko menacé woni hunima walla mbiyen mataw hulɓiniɓe so tawi ngol kongol kutorɗen so tawi ɓe gummaki e laamu ngu ɓe gacciri Mohamed Bazoum ɓamti laamu muɗum ɗon e yontere koɓe yanoɓe e ɓen ɗon militaire ɓe ɗum addi haaluji reeɓi ha toon to Mali Burkina Faso e Guinée Conakry tamodiri mbi so tawi CEDEAO waɗi ɗum kamɓe koye mabɓe kamɓene koɓe yantoɓe ɓe balla leydi Niger coup d'état ji walla coup d'état toon to leydi Niger no jangguirɗa le président waɗe élu démocratiquement élu no mbirat ni ko manque duuɓi ɗiɗi jomum waɗe coup d'état hono oɗo tawi dallodira onon coup d'état ko wiyede wonde ko ɗum dégradation to banggue sécurité woni ngakkere ndenka nana reeɓa ene fayi e laamorko ngo Amadou ɗum ko CEDEAO miiji ko mi anda so ma waw wodde so wona ɓe puɗɗo e Niger saabu waɗi no watti e nder leyɗele jeeyaɗe CEDEAO teɓe kalani hen holko saabi ɓe mbiya eɓe jaaha eɓe jenayi ɓeɗo to banggue dolɗe ɓe jogui ɗe ko heddi hen ko wiide Niger ɓoyde ɗiɗo kuddetaji te wona Niger tan heddo noon so tawi ko wonde eɓe gandi Niger so waɗi kuddeta yante Mali yante Burkina Faso yante Guinée so militaire laami ɓe fof jiiɗa laamu leydi fayi so tawi fayi siɗi ko yaadi ɓe yiɗi ko wondiɓe ene wawi taw kañum ƴoɓɓataɓe puusaɓe beele ma ɗum ɗo ma wawa wonde kono beele so tawi janggo CEDEAO ari yidde jinggude addude arme mum naati hen ɓen ɓe ganduɗa ko toon ɓe ganda Niger holto mooli e leyɗele dolnuɗe beele ɗen so gari te wona France beele atta caɗele ɗo foti koɓe ƴeewa noɓe mbanno ni Mali dañino probléme Amadou Haya Sanogo dañino probléme uji mbaɗi ni henna nde waɗi coup d'état Amadou Toumani Touré président Macky Sall ɓorni paɗɗe mum yeehi régli fewni ha feewi Burkina Faso waɗino caɗele président Macky Sall yeehi fewni ha feewi ha ko ɗum saabi noon nde Mali waɗi nde wiya holko saabi Macky Sall yahani yoɓe jaa koyɗe moƴƴe
ɓe kala haala kaldigal ɓe mbaswiide ɓe ƴetta kaɓirɗe to baŋnge séréa o eɓe jena e leydi sababude yidde maɓɓe laamu leydi France tawa ɓe ngannda leydi ndi holto mooli janngo ko wayno riche walla goɗɗum ina wawi jibinde goɗɗum koɓe cikkano beele so tawi séria o waɗi noon par ce que a haaliji a limti leyɗele ɗe jiiɗa artude hen so mbaɗi ɗum est ce que wiyatake tan ɓen koye ripporte gotel janggo e jaam beele kuddata goɗɗo wawa wadde kadi par ce que ko wayta tan ko sanction ngaji min guddi frontiére uji dow min kaɗa won ɗum min ñongo juuɗe ko nandi hen min gudda banque eji min mbaɗa géléji copreji beele intervention o cikkuɗa yontani pour sédia o daña konngol e dow leyɗele mbaɗeɗe kuddataɗe saabu woto ñejji tan elle Yaya Jammeh nde wino ummake e laamu nde sédia o kadi yehino toon waɗi ko wiyete ko intervenir ha Allah waɗi Yaya umme pouvoir Adama Barrow naati mais Amadou ɗum weeɓani ɗum ko Macky Sall tan ko doole Macky Allah hokkunoɗen doole waɗi ɗum weeɓani nan ɗon wona hundeji bebɗi ko woni gonko tan ko nde France yaltina Mali ha laaɓi Niger kañum jaɓɓi ɗum ɗo France ɗo jogui yakar tan hankkadi ɗo e Sahel ko ɗo jogui ñiiɓirde mum nde wawi wonde wona e gollade hen ɗo ko feere sababu nde ɗen gandi premier coup d'état guiɗiɗo wadde Niger 72 Seyni Kounthé yaade muɗum ko probléme iranium wonno sababu nde laamu leydi France kañum addata kaɓɓirɗe mum kañum asata yaltina ko kañum waɗata cogguji mum wiye ko nifga jeeyanmi ko buu sappo ko hamdade ñuulla how ko naggam jeeyanmi mata ko naggam jeeyanmi Seyni Kounthé e wondiɓe muɗum calli ɗum ha jooyi jeeyi mbaɗi coup d'état mo ganduɗa kañum woni premier président mabɓe ɗum ko probléme France caggal mum ko ɗum ko probléme iranium o wonno ɗum wonno e yaade ɗo joni ko caɗele to banggue kisal e ndenka France ko wone Afrique o ko foof e on Afrique banggue hirnangue Amadou adnani yimɓeɓe deeje ittani caɗele ittani hay batte wadde oɗo mo ganduɗa ko kañum woni président hande o caggal nde Youssoufou gayni laamu waɗi feere hawo laami itti oɗo général watta e juuɗe makko yo wonde mum fodde duuɓi poɗɗi ni en hannde so jooɗima ha yii ko famani no yoga e mawɓe leyɗele no yoga e militaire uji ni ina jogui hakke kañumne wadde hono ɗum ɗon kono kam ganden probléme o foof hannde kala ko séréa yiɗi wadde hen hannde ko banggue France kala mo France famodiri hen memetake mo France famodani foof ko memeteɗo holno memete e holde memete e hol memo ɗum en tout cas kulhul ɗi nanɗo saabu sa ƴeewi leyɗele kewɗe puɗɗima egginde yimɓe mumen ko wayno France ko wayno Allemagne ko wayno Italie mbi so tawi yimmumen nene jogui kulhul ne jiiɗi hodde laaɗe nana daari pour jomumen nawe banggue goɗɗe hannde o won France naɓe fuɗɗiɓe yettade toon to Paris umorade toon to Niger général goto nen toon to Nigéria holliti wonɗo fatten ko yamirore CEDEAO o pour ɗowde opération ha toon to Niamey hasin tawi mbiɗa séquence tawi ma weeb kono hulɗi nanɗo holno Afrique de l'Ouest foti wadde joni joni o ha wawa yaltude e ɗi coup d'état ji ha laaɓa ceer ɗon mbaynirtoɗen mbawen uddude yewtere nde laamade e nunɗal laamowa potagu laamonde foti laamade no foti laamoade so gayni acca nde foti accude nde tawa laamoyaki diwan laamoyaki leñol laamoyaki hinde laamoyaki tarih tawa banggue mbiɗen banggue diine ko wona ɗum ko so tawi Nigéria haali ɗum ko ha hakkude mum tan e Nigéria kañum mbadde keerol caɗele bokku ham nan ɗon tumamuyaji nan ɗon kono Nigéria on ko foti wojju ɗum hannde ko wona on banggue ne jogui goɗɗum kone leydi muɗum ko ganduɗa koko dooki ɗum nan ɗon wadde wona yo ndiɗo leydi yen janendi a yiyat joni CEDEAO walla Union africaine ɓe mbaɗa batu ɓe mbaɗa condamné oɗo coup d'état tawa ɗo ɓe condamné ɓe koɓe coup d'état hono ɓe coup d'état hono mbaɗɗo coup d'état ɓe waɗa condamné mbaɗɗo coup d'état ene hawni firti ko laamuji men e won wayluji tan so tawi jooli ɓe gandu wayluji jooli yo yimɓeɓe jaadu hen hande o oɗo Sahel ko naati hen ko weeɓani yo Allah danden ɗum wasa yettade Sénégal oɗo Sahel ko naati hen ko to banggue ɓeɗo militaire sukaɓe ƴettuɓe laamu sa yi ɗum joni a yi joni Ibrahima Traoré kañum walliti ko mbaɗɗo coup d'état o sa ƴeewi joni Assimi Goïta ko noon wayi wadde ɗeɗo leyɗele nayi so tawi jeehi ɗeɗo leyɗele tati jeehi janti e Niger calima yanede beele wona musiba waɗata jibinan musiba wadde beele ceinture mo ganduɗa ko leyɗele baɗɗe coup d'état walla sukaɓe tokoɓe waɓe coup d'état beela sikkani coalition ne jogori wodde e nder CEDEAO wonta fedde wonde kadi jibine e nder CEDEAO tawi ko leyɗele ɓe ganduɗa jomumen gaari pouvoir koto banggue coup d'état ko toon fayi Amadou aɗa andi leyɗele ne ndaɓodira leyɗele ne ndaɓodira to banggue coup d'état ɗi no pamirta
ko sa woni militaire en mbaɗi ɗo pirtande militaire en gayni en jeehi école de passiste Rabat en gummi toon pays saint sur France en jeehi école naval Moscou en jeehi en gartidi enen poti garduji min waɗi kuddata mi laamima mi watti gardede autoji mbaɗa pan escorté an ha joni ka joguiɗo sac tan aɗa président ma minan min naata nder an mbala e jangol tawa ni an ɓuymi garde an ɓuymi cuusal ko a yiyata ha ɓooya ko ɓernde ma yimɓe o conde donc no cugal so waɗi kuddata mawɗo kellifaɗo polɗo ni ɗum waɗi leydi fof ndi ganduɗa heewe leyɗele comme no mbinomi Côte d'Ivoire ma militaire lamɓe mbi ala mbimi Gana waɗi kuddata kamɓe gondi Libéria kamɓe gondi Guinée waɗi kamɓe gondi Mali waɗi kamɓe gondi fof yaada ha ɓooya ɗum ñammodira hande militaire en wonɓe Afrique ɓe so wona mo suusa walla donkuɗo feere ala hen mo yiɗa laamade par ce que ɓe jii tan ko laamiɓe ɓe mawɓe ko fedde mawɓe leyɗele ina mbaɗa ko beela ina ñaama ina jara ina kuuto jawɗele laamu te kamɓe ndenata kamɓe mbarate sa yi ñanden ko waɗɗo ñanden ko ayuma polisaɓe wonno ɗo ñanden ɓe beddaji ɗi ayat police ji ɗo baltata ñamani min mi leegal amen ɗo ko ma min jaltina hunde min gacca ha jamma min nawnaɓe hay ɗum ɓe cuusa jaggude hakke mabɓe heege e tampere balle tati nayyi ñamani yarani ɗum waɗi ko hendu dunju yo Allah suwanen no yimoɓe suwaɓe mbiyanno yo Allah sona mboy nanga duuda wutnami kanal deminare assalamu aleykum wa rahmatullah ko mbaynortoɗa bandiraɓe Seydou Diop mbaynoto bandiraɗe tan ko yettude ɓe e yettude ko haalte ko foof wonmo ganduɗa wonko gollino ela Macky Sall haalaka woni Allah Harouna Dia hawno haalte tan ko less ko lingu leydi o haalaka dow hande kala ƴamowo lefol laamu ngu ina yiɗi yo haalde Harouna yo ɗemgal Harouna naati hen yo junggo muɗum naati hen so haal dow so haal less mawɗo leydi ndi so yeehi ha ɓooyiɓe luurdi acci saaha nelnamo yo artu e kalda eko nandi hen on woni hande mo histoire mum foti haalede e leydi ndi jagguɗo Macky Sall waɗi hen jawdi mum wona kañum waɗen doole mum kono to banggue politique mi wiyaɗa wona politicien mbiɗo ko Macky Sall ballanmi meeɗade politique komi neɗɗo faggudu mi duusanmo so gayni mi woppa beele yimɓeɓe ina cohli yo woppu ala yimɓe cohlani saabu denndangal nayo ɓe ngannduɗaa ɓe wiyete ko ƴamoɓe lefolaami e wambiɓe monnen kala ene ƴama mum wonde yo won jomaajo mbele ne wona walla wonta assalamu aleykum wa rahmatullah yewtere men e kanko Harouna Moussa Dia ko yewtere heerinde wonoyta inchallahu rabbi haalde yidde makko walla holko foti wonde darde makko eko tijja ko walla holko woni darde makko ni e mbaadi kuuɓal eko tijja ko won ɗin sonngoji 2024 Allah jarama a jarama Abou Samba Diop lewlewal pinal en jettimo en jaranimo e jabdemo kadi arde e hokkude on ko cohluɗon ko e nde yewtere KUCCAM no mbinomi ñanden yewtere KUCCAM koko udditi dame uddanani dame ɓen opposition uddanani dame ɓen wonɓe pouvoir uddanani dame kadi ɓen ɓe ganduɗa ko maire uji onon député ji e onon conseil woni conseil des collectivités territoriales hani e toon to CSE hay ko nandi hen kala e moon jiɗɗo haalde ko yiɗi ko haalde yewtere nden uddirani ɗum damal ɗo e galle o walla taw ɗum e nokkuji muɗum kala ɗum noon Allah jarama on jarama onon kala e kuuɓal en jetti jogniɓen hono caméra ji ɗi Alassane Sow wondude Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall aadi men e KUCCAM ko saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokken ñallude dow jaam KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma